mataw en nata directement e tobere men hande puddorto den koko benni ko peut-être tawano men sidio mais ndiafo don ko Ousmane Sonko odo saha koko wada ko wite résidence surveillée prex en belambire non woni ko ganduda ummino ko tonto diwan mo Casamance dum non ummini dum ko dossier mako e Adji Sarr ko réquisitoire o woni procureur ko wi so tawi ko viol yo soke dido dubi so tawi ko wana viol o rewra ko welnade cukulel ha nanna dum e ko hay goto anda e ko way non yo soke dubi joyi da ko dubi sappo e ko way non donc dum non ene wayno kanko leader Pastef Haden den tawi ko noddi ko wite désobéissance civique hay so tawi ene wadi kadi biteedo civil.